Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Bandiraɓe sehilaɓe jangiyankoɓe, en garti kadi windande men hande. Ene wayne ko jangano ko tan garɗen reftade e hollordema hen alkulal ngal so adima no windirte so woni hakkunde bindol, no windirte so woni sara bindol, no windirte. Ɗum garɗa jangude hande. Joni noon kala ko wayni ko alif janganoma, kala ko wayni ko bajorɗo janganoma, kala ko wayni ko tajorɗo janganoma, kala ko wayni ko hun endu janganoma. Hande noon ko ɗum ɗo garɗa e hollede kono yaltani oɗo alif. Ɗum ɗo garɗa e hollede yaltani oɗo bajorɗo. Ɗum ɗo garɗa e hollede yaltani oɗo tajorɗo. Ɗum ɗo garɗa e hollede yaltani sunendu. Kala ko jiiɗa ene wayni andu ko tiginte wiyete. Kala ko jiiɗa ene wayni alif wiyete. Oɗo alif so tawama dow bindol wimo alif mbiya jowiɗo dow, ko dow yowi wiya alif jowiɗo. Oɗo alif so tawama o waɗi ni wimo alif taƴƴo, ko taƴƴo bindol jahannangol ngol, ɗum saabi o wiya alif taƴƴo. Ɗo ko alif, ɗo ko alif jowiɗo, ɗo ko alif taƴƴo. Deka a faami wotan ko tiginte e alif ari ardi. Tiginte alif, o ko alif jowiɗo, o ko alif taƴƴo. Ɗum woni a mawɗo, a tokoso woni ɗo. Bajorɗo ay so adima e bindol ko ni wayata wiye jubur, wiya ba, jubur ba. Wadda faami arwande hakkunde nandi inde jubur ba, jubur ba. So wattidima e bindol e sara bindol nandi inde bajorɗo, bajorɗo. Daga a faami wotan ko jubur ba e bajorɗo. Ɗo ko jubur ba, jubur ba, bajorɗo, bajorɗo. Woni bo mawɗo e bo tokoso. Ayide o ko tajorɗo, kañum woni juburta so adima, juburta hakkunde bindol tajorɗo, so wattidima e bindol so serindima tajorɗo. Ayide kañum woni ta mawɗo, ta tokoso. Nden noon andi so adima e hakkunde nandi inde juburta, juburta. So sakkitima e so serindima nandi inde tajorɗo, tajorɗo. Ɗo noon fof ko sunendu, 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 sunendu. Woni soh mawɗo e soh tokoso. A faamide ɗum ko jangunɗa ko tan gonɗa e heftanede hoto jiiɓi haqqille ma o goɗɗoya donka famoyde taw ko janguɗa jangguitteɗa. Bisimillah. Alif, bajorɗo, tajorɗo, sunendu. Alif, bajorɗo, tajorɗo, sunendu. Ɗo ko tiginte ko ni wayata. Kala ko wayni hankadi a gayni tiginte. Kala ko wayni ko alif a gayni alif. Kala ko wayni ko alif jowiɗo a gayni alif jowiɗo. Kala ko wayni ko alif taƴƴo hankadi a gayni taƴƴo. Ɗone kala ko wayni ko jubur ba, hakkunde bindol ko jubur ba, sara bindol ko bajorɗo, so serindima ko bajorɗo, wadda gayni ba. Ɗo ko jubur mbiya ta, ɗo ko jubur mbiya ta, ɗo ko ta mbiya jorɗo, ɗo ko ta mbiya jorɗo. A faami. Ɗo ko sun endu so adima hakkunde sun endu so serindima yo windoro ndani hatta ko sun endu
so seri ndi alama wondi hay goto yo windoro ni hatta ko suuni endu nden noon suuni endu suuni endu suuni endu suuni endu foko so ɗo ko tiginte allif allif jowiɗo allif taƴƴo ɗo ko jubur ba ɗo ko jubur ba ɗo ko ba jorɗo ɗo ko ba jorɗo juburta juburta ta jorɗo ta jorɗo e suuni endu e suuni endu e suuni endu suuni endu windande men goo ko ɗo haaɗi ƴettu kuɗol ma e karne ma mbañotoɗa janga ɗigga a hoolaki hoore ma ƴeew camorɗo mo ɗakkoɗa sara makko o saggitma walluma ha jita lawol a dañanimo saggitma noddu en e 0 0221 77 906 14 81 mbaɗa yaya mbaɗa li jiya WhatsApp o ngara caggitoɗa a saggani noon ko ɗum yiɗa yo Allah wallu kadi min calmini min juurima on kadi winde mon adinen nan ɗon on kollama so adima hakkunde sara yo ɗiggu yoɗi wassalam.